Baabu 174, ka kitaabu 7, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Ma yaqulu, ko on tigi wolata, idha nazala manzilan, so jippike weerugol e galle. An Khawlata binti Hakimin radiyallahu anha, qalat, o maaki, sami'tu, mi nani Rasulallahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, himo maaka, man nazala, kala weeruɗo manzilan e galle, summa qala, refti o maaki, o wi'i, a'udhu bi kalimatillahi tammati, mi moolori konnguɗi Allah timmuɗi ɗin, min sharri ma khalaqa, immorde e kala bone mo o tagi, lam yadurruhu, o lorrata on tigi shay'un, hay e huunde ka o weeri ɗon, hatta yartahila, haa o huccita, o buusa, min manzilihi, e nden weerde makko, dhalika, nden ɗon. Rawahu Muslim. Hadise 990, e tis'una wa tis'ami'a. Wa an Ibnu Amri radiyallahu anhuma qala, wi kana laatike Rasulullah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, idha safara, si mo voyasude, fa aqbala layla, si jemma on fewtiti argol, bi maana hokkiti niɓɓude. Qala, ɓe maaka, ya ardu, kayo leydi, rabbi wa rabbukillah, ko jeyi lan, min wo ma wo ko jeyi en ko Allah. A'udhu billahi, moolori Allah, min sharriki, immorde e boneeji ma ɗin, wa sharri ma fiki, e boneeji ko woni ma, wa sharri ma khuliqa fiki, e boneeji ko taga e nder ma, wa sharri ma yadibbu alayki, e kala boneeji naatayɗi e nder ma. Wa a'udhu billahi, moolori Allah, min sharri asadin, immorde kala bone piyoyil, wa aswadin, e ɓaleyil, wa min alhayyati, e mbolle, wal aqrabi, e jahe, wa min sakinil baladi, e kala ko hoɗi kon ka leydi, wa min walidin, e kala ko jibinɗo, wa ma walada, ko jibini kon. Rawahu Abu Dawud. Wal asudu, ay ash-shakhsu, ko neɗɗo añanɗo. Qala al-Khattabi, wa sakinul baladi, e hoɗuɓe ɓen ka leydi ɗon. Huwa al-jinnu, ko jinnaaji, alladina ɗin, hum ɗi kañum sukkanul ardi, woni ɗi ko hoɗuɗi ka leydi. Qala, wal baladu, leydi ndin, min al ardi, ko immorde e leydi ndin. Ma kana, ko kala ko laati, ma'awa, himo takki e mayri, al hayawani, mummunteeji, wa illam yakun, hay so tawi laatanaaki, fiihi, e nder leydi ndin, bina'an, maadeeji, wa manazil, e berle. Qala, o wi, wa yahtamalu, himo rondi, ɗum no rondite, annal murada, wonde ko faanda, bil walidi, e jibin ɗum, Iblisa, ko Iblisa, wa ma walada shaytan, e kala ko shaytanuuji ɗin heɓi. Wallahu a'la wa a'lamu.